En pulaar, ce serait difficile à expliquer pour moi. Mais pour wiide tan wonde ko ɗum woni ko ɓe ngolloto. Donc, e nder ko ɓe ngolloto ko, onon on yii neɗɗo fof jogiiɗo compteur courant galle muɗum, ene yiyatno agent ene ara, ene waɗa ɗum relevé. Heen saaji nana yimɓe mbiya wonde courant ene wujje. Oɗon nana ɗum. Huunde fof ene heen. E heen saaji neɗɗo ene foti kuppude ma. So waɗani ma relevé, so a yoɓani, aɗa foti kuppeede. Donc, ɗin ɗon activité ji fof, minen min ngaddi peeje ɗe ngannduɗaa wonde ene waawi wallude Senelec mbete ɗum ɓura waawde yaawde weeɓde waɗde. Wonaa minen ngiɗi addude ɗum Senelec. Ɗum kadi yo yimɓe kaalda goonga. Kamɓe e koye maɓɓe ɓe puɗɗinooma waɗde heen huunde, mais wonaa kamɓe mbaɗatnoo ɗum. Ɓe mbaɗdatnoo ɗum koye Chinois ji ɗi ngannduɗaa heen kañum en njoginoo fof de A à Z. Kamɓe ko huutoraade tan ɓe njoginoo heen. Minen noon min ngari min mbi ko foti no secteur de l'énergie e caractère souverain mo jogii o, min mbi wonde minen ɓiɓɓe leydi Sénégal emin mbaawi waɗde développé logiciel uji ɗin ɗon pour waɗde ko Chinois ji ɗi mbaɗatnoo ko, ko ɗum min mbaɗata. Donc minen min ngaraani pour ƴettude place uji ɓiɓɓe Senelec. Min ngari ko pour ƴettude en partie place uji Chinois ji ɗi walla woɗɓe, mi wiyata Chinois ji parce que woɓɓe en ngonnoo ɗon, mais ene waawi wonde américain, français, israélien, n'importe quoi. Min ngari ko pour wallude ɓe, pour weeɓnude golle maɓɓe. Dans le même temps kadi, solution ji ɗi min ngaddata walla logiciel uji ɗi min ngaddata ɗi, yimɓe ɓe, o woni consommateur uji, client ji, huutortooɓe électricité o, ene mbaawi naftoraade ɗum, sabu ene waawi hollude ɗumen aan ɗo njooɗiɗaa ɗo henne hannde, aɗa waawi anndude galle ma holko woni ñaamde e courant. Aɗa waawi anndude holno foti ñaami hanki, hecci hanki, heccitawen. En aɗa waawi anndude ni, sa nanni hannde e crédit mo ɓe mbiyata Woyofal o, sa soodi fodde 1000 walla 2000, logiciel uji amen ɗi ene mbaawi anndude wonde aan, so mi ƴeewi lebbi, balɗe 10 walla balɗe 30 ɓennuɗe ɗe, ko en moyenne tant ñaamata par jour. Donc sa nanni 1000, jogorɗa dañde ko balɗe 2 walla balɗe 3 walla balɗe 10, aɗa waawi wuurdude ɗum heen. Anndi ɗum ɗon, kala toppitooɗo dépense galle muɗum, ene foti, ene anndi nafoore muɗum. So ɗum ɓenni kadi, holluma holno mbaawɗa waɗde pour ustude facture maɗa courant. Mbeɗa sikki enen fof hannde eɗen kaala, ene mbiya la vie chère, la vie chère, la vie chère. La première solution à la vie chère, c'est aussi d'éduquer les gens. D'éduquer les gens e ñaamdu mumen, d'éduquer les gens e comportement mumen. Parce que neɗɗo ene ñaama ko ngannduɗaa henne fof fewnde ko caggal leydi. Mbiya, il faut pas qu'il s'étonne que so tawi o crise waɗi à l'étranger, o wona un problème pour dépense makko. Kono so tawi a wowni hoore ma ñaamde gawri meɗen ndemiri ndemani ɗo henne, wona, walla lacciri meɗen, walla ko mi annda wiide, bon, mbeɗa sikki tampere wonta heen. C'est un peu la même chose par rapport e ko Akilee addata ko. Ce sont des solutions ɗi ngannduɗaa henne neɗɗo o omo waawi huutoraade ɗum pour waawde ustude facture makko courant. Senelec ene waawi huutoraade ɗum pour ustude charge uji muɗum. So usti charge uji makko, o ustata ko dépense uji mawɗi. Tout ça, c'est des sujets extrêmement sensibles et d'actualité. Hanki tan, journaux ji ɗi ene haala, ene kaala, ene mbiya wonde FMI, le Fonds monétaire international, wi wonde il faut supprimer la subvention ou en tout cas baisser la subvention sur l'énergie. Mais ɗum nane waɗa ɗo henne fof, yimɓe njaran, jaltan, njana e dow yimɓe ɓe, njana e dow Senelec. Parce que heureusement que subvention o nan ɗo. C'est vrai non que la subvention, elle est insoutenable pour les finances publiques. Parce que ça se chiffre à plus de 100 milliards de francs CFA nanneteɗo hen pour wasde ɓeydude coggu courant o. Actuellement ko ɗum woni ko état waɗata. Plus de 100 milliards ene nanne hen, mbete prix ji ɗi mbasa ɓeydade. Mais carburant ene ɓeydo, consommation ene ɓeydo. So tawi a ala solution mbawɗo walludema pour gusta ko mbatta consommé, wala solution mbawɗo walludema pour usta charge uji Senelec, mbete subvention mbaɗeteɗo ene usto, mais ɗum à un moment donné ça va finir par exploser. Donc ko ɗum addani min nadde e contrat momin mbaɗi ɗo signé, ene wiye contrat de supervision du système électrique avec des compteurs intelligents. Contrat de 187 milliards wonno. Alors 187 milliards so haalama tan ene heewa haqqillaji yimɓe ɓe, mais ce n'est rien du tout. 187 milliards ko haydara à l'échelle de ces projets là. Hande jambureɓe nan ɗo e nder leydi meɗen ene ciññira ɗo ene contrat ji de 150, 160, 300 milliards sans aucun problème. Hay goto men haala avec Senelec, hay goto men haala, sans appel d'offre ni rien du tout nan ɗo. Et je vais donner un exemple concret. Vinci waɗi ɗum ɗo, Kalpataru des Indiens, 80 milliards mbaɗi ɗum ɗo. Hay goto men haala hen. Battindiɗo ɗo henne Samuel Sarr en mbaɗi ɗo henne signé un contrat pour 300 mégawatts. Hay goto men haala hen. Ɓe mbi wonde ko ɓiɓɓe leydi min ngoni hen. Mbete minen min gona ɓiɓɓe leydi ndi? Walla Samuel Sarr en wona ɓe mbi ko ɓiɓɓe leydi hen? Mbete minen min gona ɓiɓɓe leydi ndi? Jokku. Holto luural mon ngal, holto luuɓiɗon, maanaam onon e Senelec? Non, luural ngal ardi koye Allah waɗi min ciññiri contrat o en 2019 avec directeur gonnoɗo en wiyete Mouhamadou Makhtar Cissé. Contrat o, comme no mbiyami ni, ko yahanno ko, ko ustude charge uji Senelec mbete e perte uji mumen, par ce que ɗum ɗon kadi ko information goɗɗo baɗɗo fayida mo ganduɗa yimɓe ene poti nanngude ɗum. Senelec hannde so fewni courant, o fewni hen fodde 100, 100. Ɗin ɗon 100 ko 80, e 80 faade 82 en, ko ɗum woni ko waɗata hen récupéré. Donc il y a presque 18 à 20% de perte. Ce sont des dizaines de milliards, ko milliards uji, milliards uji ɗi ganduɗa hen hitande foof Senelec ene perte ɗum. So perti ɗum, foti ko enen fof perti ɗum. E minen min mbaɗino projection, min mbi hakkunde 2019 et 2028, ɗin duuɓi 10, so tawi Senelec change ani no yarata, jogori ko pertude fodde 1273 milliards, ça fait presque 1300 milliards de francs CFA. Est-ce que tan ɗo ɗo tolniɗen, nane mbaɗa haala 655, 656 milliards e TER ɓurti, mbaɗa wiya wonde 160 milliards e stade ɓurti? Est-ce que aɗa andi kam no wayi waade fof ɗon kam eɗen jogui stade o, eɗen jogui TER o. Joni noon est-ce que eɗen mbawi ƴettude enen 1273 milliards, berlo ɗum ɗum e ladde? Ɗon ala haydara, rien, aucune contrepartie. Memota ko yiyata ko. Ɗum ɗon ene yimɓe ene mbawi jabde ɗum? Ok. Est-ce que hande yimɓe ene mbawi jabde ɗum e ndiɗo leydi Sénégal? Komi namdiɗo, est-ce que ɗum ɗon an sa wiyanoma hande aɗa jaɓa? Non. Est-ce que oui ou non? Non, mi jaɓata. Bah, la réponse est non. Donc, puisque la réponse est non et qu'il y a des solutions pour régler ce problème-là, pourquoi est-ce qu'on va rester sans rien faire? Donc, ɗum woni ko Mouhamadou Makhtar Cissé e yimɓe ɓe wondunoɓe, ko ɗum woni ko ɓe pamno min ciññiri on ɗon contrat. Mais luural ngal ari ko nde waaji o, min ciññiri ɗum tan quelques semaines après, Makhtar Cissé waɗa ministre de l'énergie. Papa Mademba Bitèye waɗa nommé DG Senelec. O ari mataw omo jogui yiyande wonde, kono yiyande fawake nafoore Senelec. Fawi koye nafoore makko kanko e yimɓe yaaduɓe e makko ɓe, yimɓe yo kaldat gon ko kalanmi ko, mi suuɗaki hen, mi mogginaki hen, mi ɗuminani hen. Ala fof mbiyami koɓe kalata ko, ala fof ko woni hen gonga. Te ko so Allah jaaɓi, ko woni yeeso daɗani guite, ɗo e yeeso so Allah jaaɓi, par ce que wonko ganduɗa min mbawa jabde ɗum. Gonga ɓooyi juuti, il faut feeña. Donc min tolnima hande 3 ans à peu près, hein, pour information, hankkadi ko Bitèye jooɗi e joni ko, ça fait plus de 3 ans maintenant. Donc komin dañi caɗele ɗe e maɓɓe, hakkude amen e maɓɓe ko e joni, donc ça fait presque également 3 ans, par ce que guila o jooɗi, pour holludema tan, mi siftina on wonde Akilee wona minen tan jeeyi ɗum. Senelec ene jeeyi hen 34%, firti wonde 100 nde ƴettuɗa foof, 34 ko Senelec jeeyi ɗum. Donc min ko gollumi, gollumi, gollumi ko foof, somi yaltini bénéfice 100, 34 ɗi pour cent ko kamɓe jeeyi. So tawi koye kalis, limore kalis mbiyeten, e chaque fois que on a, 1000 so yalti walla 1 milliard so yalti, à chaque fois 1 milliard so yalti, 340 millions ko Senelec jeeyi ɗum. Juste pour gandon wonde, donc Akilee wona jambour e Senelec. Akilee wona jambour totalement e Senelec. Neɗɗo mo ganduɗa ne ko entreprise mo ganduɗa ko liggi, liggi ko foof, kala ko dañi, ko mbadduɗon onon. E ko wawi wadde banggue goɗɗo ko foof, so ari, so jibini an aɗa jeeyi hen 34%, mbeɗa sikki ɗum kam, haali hoore muɗum. An gara mbiya aɗa bonna on ɗen ɗon golle. Donc ça veut dire que wona nafoore Senelec umminma, wona nafoore leydi ndi umminma, wona ƴellitare leydi ndi umminma, par ce que entreprise par définition, sikkuɗa ɓiɓɓe liggotoɓe ɗo hen ɓe ko banda men. Ƴiƴamam liggaki ɗo hen e nder entreprise o. Min tan goto woni ɗo hen. Wona miñam, wona mawnam, mi ala, wona denɗam, wona haydara liggotoɗo ɗo hen. Liggotoɓe ɗo ɓe foof ko jambureɓe Allah waddi kam, emin gondi ɗo hen, emin liggo. Fodde 100 yimɓe ene liggotono ɗo hen en 2019. Entreprise o nde min nde gartumi France nde ko 2013, puɗɗimi ɗum ene wiye Ines, ari ha wonti, Akilee en 2017, nde Senelec naati hen, ƴetti e capital o nde. Mais 100 personnes entre 2017 et 2019, en l'espace de 2 ans, 100 personnes, 100 yimɓe ene liggo ɗo hen. Hande ɗo kalten ɗo hen, sinno wonano caɗele ɗe, mais encore une fois, emin jettira ɗum jomiraɗo, nde wonno tant que emin lutti wuurde tan, ɗum, ko yettere Allah. Sinno wonano caɗele ɗe, hande yimɓe nana kala faade 250 walla faade 300 yimɓe liggotoɓe ɗo hen. E ɗo leydi ndi tolni ɗo, eɗen kalanno nane question de pourquoi yimɓe ene jaaha, parce que walla eɗen kala pour est-ce que yimɓe ene garta o, kulkuli, enfin, a haalani ɗum ɗo hen, mais won haaloɓe ɗum, waɓe no amen, ɓe Allah udditanno dame jeehi ceggal leydi janggoyde, ko ɓuuri hen hewde ko kewani jabde artude. An garta, woda ko darnoɗa e nder leydi ma, au lieu que duñeɗa, balleɗa, cuuteɗa, ndiwa, aha, an yimɓe ne ƴeewa wadde feere holno mbarirma e holno kaɗirma yaade. Tawi ko ɗum woni ko yahata e ndi ɗo leydi kam. Woni ko yimɓe hewɓe mbiyata, ɗo henna e nder leydi ndi, projet ji hoɓɓe ɓuuri wawde jaɓede e jaɓɓede, kadi ni e waɗede couvrir ha jomumen ɓamto daña gueɗe kewɗe e par rapport e ɓiɓɓe leydi ndi so gaddi mana projet ji. Gonga laɓɗo ceerɓe kaali, haaloɓe ɗum ɓe ko gonga laɓɗo ceerɓe. Min komi guurɗo ɗum. Aɗa andi arana kam neɗɗo kam ene, neɗɗo wawi darade ene haala ko wela en, yo wonde woodi ɗi wodani ƴiwi jeeɗi fade wala. Ɗum kam, ngol konngol min komi gonɗinowo ɗum, saabu ko ɗum jiimi. Geɗe ko ɗiɗi. Ɗo woni ɗo ko joom yumma en eɓe ngala, walla joom baaba en eɓe ngala baaba en. Maanaam ko njiɗɗa wiide? Njiɗmi wiide ko neɗɗo mo ngannduɗaa hannde, par exemple, mbaɗo no am, miskino, walla hannde ko yettere Allah no feewi, eɗen njetti Allah no feewi e ko Allah resnani ko. Kono ko kaalanmi ko e lesɗe ɗi, ɗo ngummiɗaa ɗo heen. A faami? So tawi ko to bannge ƴiiƴam kam, mi yiyaani e maɓɓe ɗo heen ɓurɗo kam. Wonaa ɗo neene, wonaa ɗo baaba. Eyi, sabu ɗo bannge baaba ken liiduɓe, ɗo bannge neene ken aananɓe. To pete ɗo heen kam, ɓe heen ko seeranɓe, ɓe heen ko laamotooɓe. Donc, ɗoon wonaa e bannge ƴiiƴam kala. Kono ken miskineeɓe e bannge dañal, eɗen kaalanno baasal, et cetera, e situation no yaarni, gila ɗo njaareten e duuɓi 12 faade 13, haa ɗo heen. Bamma wuuraani, yumma ko femme au foyer, donc janngaani, ko pamaro doole. Wonɗo nani min ni aɗa wiya nden aɗa yeyanno ton ngam wallude yummiraaɗo. Min e hooram mi jooɗi e mbedde he fodde duuɓi 4, mbaɗa yeeyna nenam ton e mayonnaise o. Mi hannde, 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 hannde ɗo jooɗɗen ɗo, sa totti kam jooni mbiyam machine o, mi yaha mi somoyo, yaɓoyo, mi fewnan ma ton o, ɗum sans aucun problème. Ɗo, c'est ko kaalanmi ko, j'ai 40 ans, bientôt 41 ans. Ça remonte donc presque à 30 ans, ce que je dis là. 30 ans après, sa totti kam jooni jooni mbiyam machine o, mi fewnan ma ton o. Sa totti kam jooni ɓocconde, vinaigre o e diwlin o, mi fewnan ma mayonnaise o. Mi yejjitaani ɗum ko foti no ceɓdigal. No mi arata heen, parce que ko kalɗa ɗo heen ko, c'est extrêmement important. Ɗum haɗi leydi yaade. Haɗi leydi yaade ko leydi ndi ngannduɗaa heen pour mbaawa yaade, il faut wooda ɗo ɓaggiɗa. Ma woni, soi-disant ko ɓe mbiyata Yah Burey ko, ka won, ka Yah Burey, tout le monde Yah Burey, hein. Eyyi, donc ko ɗum woni ɗum takkam siftinde mo wonde min. Voilà. Komi koye ƴiyal manngal njaltumi so tawi haalte ko bannge ƴiiƴam. Kono kamɓe ɗo heen Yah Burey ma taw hankanti ƴeewirte koye bannge kaalis, par exemple, ngalu. Surtout ça. Voilà, est-ce que bamma ene jogii walla yumma ene jogii walla famille mon ko famille jogiiɗo, walla koye famille aji seeranɓe mawɓe ɓe njaltuɗa? Est-ce que ka tijjaniyanke mawɗo walla ka murid mawɗo walla ka jasen mawɗo walla ko ɗum tigi woni ɗo henne? Hoto yimɓe o kaldat goonga. A faami? Walla ka politicien mawɗo. Eyyi. Ka politicien mawɗo desdaɗo, dokkaɗo caisse noire ne waɗa battre. Voilà. C'est ça. A wona e, sa jeyaaka e ɗiɗo tati, hannde so wona Allah, geɗe ko ɗiɗi. Ma woni a ala ambition, ko projet on taw tan mbatta, ɗum kam Allah wallata ɓe, ɗum waɗani ɓe intéressé. Ma woni ko projet ji mawɗi ɗi njiɗɗa waɗde, comme minen no min jooɗiri, min mbi wonde ko min jiɗɓe jeeyede fewnitooɓe leydi ndi e fewnooɓe leydi ndi. Eh bien, ɗon caɗeele ko ɗon puɗɗorto. Parce que ko condition ji, condition ji, condition ji yimɓe ɓe ƴeewata fawandema. Ɗo noon, yimɓe ɓe poti anndude wonde, surtout waaɓe no amen minen, ko wona Allah ko meereɗo amen ɗo. Min mbaɗon am ni, ko wona Allah ko meereɗo am ɗo henne. Wona noon, mbaɗa, alaa ɗo mi, parce que ko min nehaaɓe e diine, ko min nehaaɓe e fina tawa meɗen Haalpulaar e Pullaagu, ko min, emin nganndi ko woni hokkude hurum mawɗo, e emin teddinde mawɗo, ɗum fof emin nganndi ɗum. Kono noon won ko ngannduɗaa aussi min njaɓata ɗum, yawaare min njaɓata ɗum. Ɗum hay gooto yawata ko min, min hay gooto mi dañata wiye ene yaɓɓa, ene ŋabba e dow am, ene yaɓɓa, ene ɗumina, et cetera. Ɗum mi jooɗo mbaɗa yeewa, ɗum kay wona, mi wartoto heen kay haa mi maaya heen. E voilà, kono wiide wonde ni henne tan, il faut pas, il faut se coucher, il faut ceci. Non, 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 parce que sinon le pays ne va pas avancer. D'accord. Le pays ne va pas avancer. Et on a besoin vraiment d'insister sur cela parce que si on veut construire ce pays-là, sen njiɗi fewnide ndi ɗo leydi, il faut fondamentalement que on fasse appel justement à ce qu'il y a de plus sain. Et ce qu'il y a de plus sain, c'est l'équité dans le traitement de tous. Nous sommes tous des citoyens sénégalais. Potal ngal wona heen. Enen fof poti fodde e opportunité ji ɗi. Wona parce que ka jibinaaɗo e telle ou telle famille mbaawa heɓde e huunde, sinon sa jeyaaka heen, yimɓe en mbaawi ummaade. Cikkuɗaa minen contrat mo min mbaɗi signé, contrat puɗɗaaɗo waɗeede exécuté. Aɗa yoɓi heen fodde 2 milliards 700 millions d'acompte. Hamin keɓi ɗum, aɗa signiri, kanko Biteye ni, kanko signiri on ɗon équipe aji ma ene njehi Sénégal, ene njehi Chine avec les équipes de Akilee. Mbaɗon réceptionné matériel o, ngaron. Matériel o nan ɗo henne dans tes magasins à Hann depuis décembre 2019. Aɗa sikki on ɗon contrat, sinno ko avec une société étrangère ɓe mbaɗno ɗum signé, eɓe cuusi ummaade, eɓe ndaro, eɓe mbiya ɗum, mbiya aɗa waɗa ɗum arrêté en cours d'application. Donc matériel fof nan ɗo henna ari ko jooɗi. Mbiyami depuis décembre 1999, il y avait 2000 premiers, pardon, décembre 2019, il y avait 2000 compteurs qui étaient réceptionnés dans les magasins de Hann, de Sénélec. Après, min pawi heen 141 000 et quelques compteurs. Ɓe mbaɗi ɗum bloqué ɗo au port pendant des 2 ans et demi quasiment. Ko ɓooyaani ɗo heen e août oɗo ɓennude finalement, wattindi yaltude après quelques négociations yimɓe jeeyi fano. Mais ko négociation o hoore muɗum woni ko fotani wonde hen. Holko woni risque pour vous e ɗiɗo matériel aji batteɗi bloqué walla e ko nandi hen, ko nandi hen tardinde golle ɗe? Holko woni risque e onon to banggue mon? Non, bon, risque ala hen, à part ene wawi bonde e juuɗe ma. Donc, bon, matériel o bonata, mais explosion o hay goto ñagaki haalande ladde, mais hunde foof ene wawi wadde. Donc, so boni e juuɗe ma, peu importe ko wawi addude ɗum, so boni e juuɗe ma, ɓawde a waɗani ɗum transféré d'abord la propriété, ene wawno, hande Allah walli min, min mbaɗi transféré la propriété, parce que hande, au mois d'août dernier, min totti ɗum Senelec, ɓe ƴetti ɗum foof, ko heddino ko. Mais imaginons que ɓe ƴettano ɗum heddo e juuɗe amen, ça n'allait faire que compliquer encore plus les problèmes. Won ko ganduɗa en, c'est-à-dire ala fof ko ɓe mbaɗani. Ala fof ko ɓe mbaɗani. E ƴeewde warde entreprise o, an nan mawɗo kellifaɗo walla mawɓe hellifaɓe. Ƴetta noon koye mon décision nadde e nder capital société, ƴetton hen 34%, jooɗoɗon nde luural ngal ari nde, gummoɗon mbiyon wonde, bon, d'ailleurs ni société o no fewnirani moƴƴani, minen komin jaltoɓe hen. Min jeehi tribunal, Allah waɗi min kawiɓe toon. Parce que ɗum, so ko Pulaar wiyata so haala ñawi yo nan Yo nan ɗe cellu, vraiment, vraiment, vraiment. Et heureusement d'ailleurs qu'on peut faire confiance à notre justice ici quand même. Et en tout cas, min e ko keɓmi yiide, et dans ces procédures-là, la plupart du temps, en tout cas, waɗi, il y a des moments, bon, mbiya a famani décision ji ɗi, mais ko ɓuri hen hewde ko kam, ko jiimi ko, ene yaade ko min padanno ko. Amadou Ly, aɗa wawno wuurde e rukkuyel ma, e galle ma, kala ko dañƴa, ñama, ñammina ɓesgu ma e bandiraɓe ma, ko taari ma. Sabu, mbaɗowo o projet ji poɗɗi dani walla, dewɗo ɗo ndewɗa ɗo, ene wawno wuurde tan kañum cundum no hewɓe mbaɗata ni. Kono, felliti nadde e politique. Nde tawno yimɓe hewɓe ene mbiya politicien en gona nunɗuɓe, gona haaloɓe ko woodi, ko ɓe kalata ko, e ko ɓe mbaɗata ko, e ko woodi ko, wona gotum. Holno mbawɗa ƴeftirde hoore ma, joni joni aɗa wiye manan gimmiɗa koye ɓeɗo, gummiɗa koye ɓeɗo, neɗɗagu ma e gandal ma e ndimagu ma e peeje ma foof, yidde nadde e fedde politicien ji. Te yimɓe hande ɗo ɗo yarate, hay goto hoolaki politicien. Te aɗa wawno wuurde tan tawa a e lobbudu ma. Eyyi, eyyi, Ceerno Oumar, noon ko joni garɗa kadi e toɓɓere wonde ganduɗa hen ene waɗi fayida. Parce que aɗa andi leydi ndi ko tampini ɗum foof ɗum ene jeeya hen. Wonɗo namdonomi ñande hen, holko tubakoɓe ɓuuri en, holko leyɗele goɗɗe ɗe ɓuuri en, ha tagi yimɓe ne jaaha toon. Mbimi haydara ɓe ɓuurani en. So wona ni enen ko joguiɗen keɓe ngala en terme de ressources, keɓe ngara eɓe jiilo ɗo henne. La preuve, gaz uji meɗen eɓe ngara eɓe mbaɗa signé contrat ji, or meɗen eɓe ngara eɓe mbaɗa signé contrat ji, nos terres rares eɓe ngara, so tawi ala Sénégal ene woodi en Afrique centrale, et cetera, eɓe ngara, téléphone aji meɗen ɗi, c'est ça qu'il y a dedans. Donc toute l'industrie de la microélectronique utilise beaucoup de ressources et de matériaux rares ɗi ganduɗa henne ne woodi ɗo henne e Afrique henne. Donc ils n'ont absolument rien de plus que nous. Aɗa andi holko ɓe ɓuuri en? Ɓe ɓuuri en ko gueɗe ɗiɗi e yiyandam min. Goo, kala ko ɓe naata eɓe pewjana ɗum feere. Donc la planification. Ɗiɗi, eɓe jogii himme e ko ɓe mbaɗata ko so ɓe mbaɗi feere nde ha paari. C'est-à-dire que ils sont engagés dans ce qu'ils font, eɓe jippota ko lawol ngol ɗon. E politicien ji wonɓe toon ɓe, ko kamen, mi wawa felde ɓe. Hande min sinno ko sagam, e ko min, d'ailleurs ko ɗum mbaɗanmi actuellement, nde ɓe tampini kam ɗo hen e nder hakkille nde, min ƴeewi ko yaltude caggal leydi pour dañde toon marché ji. Donc c'est normal que kamɓe ɓe jalta leyɗe maɓɓe, eɓe ngara ɗo hen pour yiilade ko ɓe dañi pour leyɗe maɓɓe. Donc ça, y a pas de problème. C'est le commerce qui veut ça, c'est les relations, ce sont les relations internationales qui veulent ça. Par contre, ko ɗon problème o woni koye dirigeant ji meɗen ɗi joguiɗen ɗi. Politicien ji meɗen ɗi joguiɗen ɗi. Min komi nannguɗo hannde ko ɓuri mantinade e ko ɓuri wonde joom gande en e wawɓe tigi rigi ɓe wona ɓen jogui leydi ndi. Ah bon? À tous les niveaux. Mi haalani président Macky Sall walla machin. Mi wonani wiide le président, c'est pas le bon président. Je parle pas ça. Je parle de tout un système. Ko ɓuri mantinade mbiyami hannde e leydi ndi ko ɓiɓɓe leydi Sénégal. Ɓurɓe jogade gande, ɓurɓe wawde ɓe wona ɓen gardi hannde dans toutes les, ou dans la majorité, parce qu'à toute règle, il y a des exceptions. Justement, wone maɓɓe ɓe ganduɗa, ils sont très qualifiés. Mais il se trouve que la majorité n'est pas qualifiée. Holko addiri ɗum, holko addi ɗum ɗon? Ko addi ɗum ɗon koko mbiyata ɗo henne joni joni ko, on est rendu dans une situation où on dit que saɗa waɗa politique e leydi ndi, ko ma gona mo haalta gonga, ma mbasa nundude, ma ceci, ma cela. Joni kala mo ganduɗa henne kañum koko nangui wonde, ko nunduɗo, ko kaalowo gonga, ko ɗuminowo, walla koye gandal yahata yowitto pour wadde ko waɗata ko, on ko o nanggat hoore makko, o wiya, "Daro, mi toppito galleji am, mi toppito haajam, et puis mi accida." Mais sa waɗi ɗum, la nature est en horreur du vide, mais wodat woɗɓe ngara ɓe ƴetta. Et au contraire, min, mon sentiment, c'est que ko yiɗɓe, waɗirde noon ɓe, ko ɓen e koye mumen mbaɗata diffuser on ɗon message. Et d'ailleurs, et c'est ça le problème. Won sehiram goto mo kaldanno ɗo henne ko jutani, e ko ɓoyani, ɗe to balɗe. Mbiyomi, il faut que yimɓe ɓe gacca, kañum en e koye mumen, yaynude wonɗin konngi. So woni konngol ngol kaalaɗo heen, ko wiide wonde sa wiyama politicien tan, wiye wonde ko ɓe kaalta goonga. Ko mo haalta goonga. Mais so tawi yimɓe haaloɓe goonga ɓe Mais haɓe mbaɗa ɗum de kadi, ɗum ne feeña heen de. Wasde haalde goonga de ne feeña heen de. Non, non, mais ko ɗum mbiyami, c'est-à-dire que, mais le problème, effectivement, ene woodi. Mais problème o ko so tawi enen e koye meɗen, ɓe ngannduɗaa heen, eɗen nanngi won valeur uji ɗi njaaraten. En mbatti enen yaynude ɗum e yaajnude ɗum. Wiide wonde ko mo haalta goonga tan waawi waɗde politique. Ko mo nunɗaani tan waawi waɗde politique. Ko mo gooŋɗinaani Allah tan, parce que finalement ko ɗum ko wasde gooŋɗinde Allah, hein. Donc ko mo gooŋɗinaani Allah tan waawi waɗde politique. Mais ça pose un problème. Il faudrait qu'on dise aux gens que politique, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e hoore muɗum ko mbaɗanɗo politique. Diine o yettotono ko ɗo yetti ɗo heen so tawi o waɗano politique. Kala joom gannde en ɗo heen jannguɓe ɓe, minen Alluja men hay ba yettaaki, min hay hijja amen, min limto amen, min timminan. Donc wona minen, mais min jooɗiima emin nana, seerenɓe ene kaala, mawɓe annduɓe ene kaala, ene mbiya wonde hay Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, pour yaajnude diine o, ko politique o waɗi. Jooni holko nannduma e politique exactement? Mboɗo mi ara heen. Toon njiɗmi ngara. Mboɗo mi ara, mais c'est important que kaalen d'abord ko woni ɗo heen ko, en fait, c'est une sorte de réaction auto-entretenue ou de situation auto-entretenue. C'est-à-dire, on se retrouve dans une situation où, à force de propager nous-mêmes ko ngannduɗaa heen wonaa ko njiɗɗen ko, ene riiwo yimɓe fotnooɓe arde heen, ɓe paɗannoɗen pour waawde nawde ndi yeeso, heddo yimɓe heddiiɓe. Eɓe ñaamondira e nder maɓɓe, eɓe mbadda e ko, hannde njiyaaɓe ɗo heen e plateau télé eɓe kaɓa, mais so ɓe njalti, ɓe kirtodo. Eɓe nginnondira ɓiɓɓe, eɓe njaada, eɓe njaandira e janayseeji, e ɗum wiyatnoo, e inɗeeli, e batuuji, e tout ce que tu veux. Amadou, pourquoi ngarɗa heen? Donc, enen, nanni en politique ko jogaade yiyannde nde ngannduɗaa heen ene seerti e nde ɗo yiyannde. Nde woni holnde? Nanngude wonde, justement, politique ko huunde nde ngannduɗaa heen kañum koye laawol ɓurngol moƴƴude e dewal Allah jeyaa. Nanngude wonde so tawii aɗa jogii yiyannde nde ngannduɗaa heen ka nannguɗo wonde ene foti waawde nafde ɓiɓɓe leydi ndi fof, il faut ndeya, parce que hannde kon ko ngonɗaa galo, ngonɗaa galo, ngonɗaa galo ko fof e nder leydi ndi, won ko ngannduɗaa heen a waawaa taƴde ɗum e leydi ndi. Loi, pouvoir de légiférer, ngannduɗaa kañum woni ko waɗata définir finalement no mbaɗirten fonctionner fof. On ko politique o tan jogii ɗum. Ko jogiɗaa kaalis, jogiɗaa kaalis ko fof. Bon, aɗa waawi jogaade influence, mais influence ma ɗo fuɗɗi ɗo, anndu ko ɗo haaɗi ɗo, anndu ko ɗon influence neɗɗo goɗɗo fuɗɗi. Parce que ko jogiɗaa fof, won neɗɗo goɗɗo mo Allah tagi ɓurɗo ma jogaade. Donc, kala tan ɗo mbaawɗaa waɗde influence sababu nde ka jogiiɗo kaalis, anndu wonde ɗo ngaynuɗaa ɗo tan, wonde won goɗɗo baawɗo arde firta ko mbaɗnoɗaa ɗon ko fof. Donc, le seul moyen finalement d'agir et d'influer sur les conditions de vie des gens, c'est de rentrer en politique. Ko ɗum addani en naatde e politique. Sabu won ɗo cooyniɗen leydi men. Won ko njiɗanɗen leydi men. Won yiyannde nde jogiɗen. Won faandaare nde jogiɗen. Wonaa yiilaade kaalis, wonaa yiilaade innde, wonaa yiilaade pouvoir tan pour wiyee wonde omo jogii pouvoir. Ah, ah, franchement, min ɗum mi dillinaani kam ni. Allah timɗo men anndi min tan ko mbaɗa daña tan ko nguurdumi ko cuurirmi neenam e miñiraaɓe men, e Allah walli kam ni won heen ɓe ngannduɗaa heen min ndiwni ɗumen, mi diwni ɗumen, walla boog min ndiwni ɗumen, sabu neenam won ko danngi heen, won ɗo nanngumi heen, Allah yanti heen. A faami? Min ɗum yoni kam e banndiraaɓe am ɓe ngannduɗaa heen ko taari kam hakke ko mbaawmi waɗde ɗum, walla kala mo Allah arsigini e ñaamde e ko rewi e junngo am. Mbaɗa waawno haaɗde heen, mais mi haaɗaani heen sabu nde min njehi caggal leydi, min njii ko min njiyata toon ko. Mais on s'est dit ko woni toon ko ene foti waawde wonde ɗo heen. Holko haɗi ɗum wonde ɗo heen? Parce que yimɓe ɓe, encore une fois, les gens abandonnent. Les gens qui pourraient faire abandonnent. Et c'est la raison pour laquelle min ƴetti décision naatde e politique he. Wiide wonde won yiyannde nde min njogii. Min ko mi nannguɗo, par exemple, wonde ngalu leydi ndi foti tamde ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi. Aɗa haalatnoo naane mbiɗa way kono ɓuri jaɓɓeede ɗo heen e jaɓaneede ko jamburo. Ouais, étranger ji ɗi, société ji muɗumen, ko ɓuri ko heewde ni, a nanta société étrangère yani ɗo heen, ko société ji national ɗi tan nanta njani, ah. Eyyi, parce que vraiment hannde ko ɗum woni ɗo heen ne. En yimɓe ɓe ngannduɗaa heen ne, hannde to Akilee, a yiyat neɗɗo ummo daro, e ɗum heɓi min minen e affaire men o. Yimɓe kaɓo min pour addude ɗo heen une société israélienne pour ƴettude commission ji e kaalisaaji ɗin ɗon. Hay gooto accude ɗum, ɗum ko ɗum woodi, parce que y a pas à discuter de midi à 14 heures. C'est ça qu'il y a. Tu enlèves le pain ou tu prétends enlever le pain à une société sénégalaise, ene waɗa ko ngannduɗaa heen yimɓe fof ene jaɓno, kala joom haqqille ene anndi ɗum ene waɗi nafoore, ene waɗi ngartam pour leydi ndi, pour ɓiɓɓe leydi ndi. Ngitton ɗumen, ngaddon ɗo heen une société israélienne ene wiyee Powercom, mbaɗon violer allègrement le contrat mbiyami, mo ngannduɗaa heen sinno ko société goɗɗo jogitotoɗaa ɗum rapport mbiyami, walla won neɗɗo goɗɗo mo jogitotoɗaa on ɗon affaire, a waɗata ɗum. mbaɗon ɗum violé allègrement, nannon ɗumen. Taw aɗa anndi holko addata ɗum? Nannata ɗumen ko neɗɗel gootel walla yimɓe on ɗiɗon mbaɗa feere haa waaji ɓe keɓa e contrat he, ƴetta commission mumen, njaha haa laabi mumen. D'accord. Et ça, ce n'est pas acceptable. Aɗa joginoo mouvement mo ngannduɗaa ko Keur Massar tan maanaam ɓuri jooɗaade. Kono jooni elle miijo maa ngo koko yawti e nokku Keur Massar, koko yawtini mataw région de Dakar. Ko mouvement haa ɗo ɗo yarate walla ko parti? Wonti parti. Ah bon? Eyyi. Kono kam haade wonti parti kam hankadi ne a joli laana he hankadi. Min joli e laana he gila e adana. C'est-à-dire min e parti, e meeting aji am ɗi, so a ƴeewi ɗum e hoore muɗum, nde njahanmi mairie Keur Massar nde. Parce que depuis 1997 ko Keur Massar ngonirmi. Galle baaba ko toon woni, nde baaba ko toon hawre lajal, te ko toon o wirna. Donc ɗum hay gooto waawaa ittude ɗum e yam. Keur Massar ko titre foncier min njogii toon, hannde so ne fecceteno, min keɓat geɗal amen. Allah waɗi kadi ƴiiƴam am nan toon, sabu ɗo bamma wirna, hankanti ɗum a waawaa waɗde feere haa iwa e ma. Hay so a wonino to mi anndaa wiide e aduna he, sahaa fof mo hakkille ma arta makko aɗa duwanoo mo, hakkille ma donc, d'une certaine manière arti e ɗum. Donc Keur Massar ko njaami Fuuta, njaami Fuuta ko fof, ko toon lasɗi ɗi tigi ngoni. Keur Massar ko hannde ko geɗal manngal e am. Ɗum tagi mi fuɗɗoraade Keur Massar. Sabu mbaɗa anndi tigi rigi Keur Massar, mi yii évolution muɗum. An, holko woni Yem taw d'abord? Ko woni Yem? Yem woni Yeesal en marche. Mo mi ar heen. Ok. Ko ɗum ko innde parti o. Eyyi, ma mi jiɗi anndude so mi yii tan waɗi Yem. Eyyi, mouvement. Men ngar heen. Yem, so a ƴeewi e wolof, firti aussi deeƴde. Voilà. Ah, Yem. Eyyi, Yem. D'accord. D'accord, ɗum fof men ngar heen. Donc, hade men arde Yeesal en marche o, nde njiɗɗen naatde e politique o nde, mbiɗen ko yen puɗɗoro Keur Massar. Sabu eɗen nganndi diiwaan o, eɗen nganndi caɗeele ɗe, eɗen nganndi ko yimɓe ɓe cohli ko. Donc mbiɗen yen njah ƴeewen jeyeede élection ji municipal de 2022 ɗi. Puɗɗiɗen ɗum en l'espace de 6 mois, 7 mois, Allah walli en sur 16 candidats, 16 candidat, ngarɗen en deuxième position. Ah bon? Caggal Yewwi Askan Wi, kañum en tan daɗi en. En njaadaani hay parti politique gooto, hay gooto wombaani en, hay gooto daasaani en, hay gooto fooɗaani en, ko enen ngummi. Hay Benno Bokk Yaakaar an ardi ɗum? Caggal amen. Ijam. An koye tiiɗi koy. Mi anndi ko Allah tan tiiɗi. Très bien. Kawisaaji Allah, yo Allah yaw Yo Allah ɓeydu. Voilà, yo Allah yaw ɓeyda tan won wiyete. Kadi rungtina en kala ko woni hunuko e yitere. Amin. Sabu ko ɗum woni ko cohluɗen. Ok. Ko tagi en ummaade ko, mbiɗen justement ko ɗon ngaranmi. Dès le départ, gila ngummiɗen France, artiri en ko jeyeede e feewnooɓe leydi ndi. Donc en mbiyaani artiri en ko jeyeede e feewnooɓe Keur Massar. Mbiɗen artiri en ko jeyeede e feewnooɓe leydi ndi. Donc dès le départ, le projet est national. Mais limoore nde njiiɗa fof, ko goo fuɗɗorto. Donc goo amen, min ƴetti décision waɗde ɗum Keur Massar. Ko ni naatirɗen heen. E nde mbaɗɗen résultat mo mbaɗɗen o nde, élection législative o ari, mais ene ɓattondirno trop, organisation mo namdino problème, parce que c'est une élection nationale, en parano to. Mais nde yalti nde, immédiatement on a dit, mbaɗen feere, mbatten ɗum.